Assalamu aleykum. Aray mi hiwrike on fuu, lallandi si ko jawontire partiji mo, Allah taw hara ko jawontire partiji mo. E, Dumbuya hulɓinike. Ɓe inni Lagine ko paradis ka. Wo Lagine ko paradis. Jonno, Dumbuya hulɓini joni Gine, joni haa haalɗo o joni, on no kala haalɗo goonga, ɓe kidnapay on tigi. Yimɓe ɓe fop o lanni hulɓinde ɓerɗe jama o fop. O ɓitti en, fii kala hiɓe ɓitti kamɓe, en ɓitti ɓe, parce que ko yer ko yolbinɗe wo, kamɓe a yi'e ɓe wuggaade e ɗum noon. Donc, jonnindire juuɗe men ɗen. Billahi, si mi miijitike fii Dumbuya, golle ɗe wonde waɗde, haalɗo wo ɓe nangi mo, ɓe naɓi mo maison centrale, ma ɗum ɓe empoisonni mo, ma ɗum ɓe wari mo, ma ɗum ɓe felli o, en ni mini garde corps ɓe makko ɓe, ɓe felli mo. Sa yanki o cortège makko, nde o ƴettata tawi blindeji no jokki haa feƴƴiti keerol. Ko ɓay woni mo andi. Mo andi o sukaaɓe ɓen ko action no hulɓini ɓuri mo. E ka, si mi miijitike fii Dumbuya, billahi, ko mi anditata. Koko Firawna wi'inoo ɗon, mooɓindire jamaa Misra on fuu. Ɓe mooɓindiri jamaa Misra on fop. Ɗon anndi jamaa fuu no alaa suusunooɗo mo on say kan kadi Firawna. Tellement tawi mo laami, o bewi, o inno ɓe mooɓindiri jamaa Misra on fuu. Ɓe mooɓindiri ɓe fof gooto gooto. Ɓe fof ɓe ari, o ƴawi dow. O inni, "Ana rabbukumul a'la. Ma alimtu lakum min ilahi ghayri. Alaysa li mulku Misra. Wa hazihil anharu tajri min tahti. Afala tubsirun?" Jamaa Misra on fof inni, "Absarna." Billahi. Tellement wo ko kanko woni Allah. O ka Allaajo goo no woodi reweteeɗo Misra haranaa kanko. Ɓe fof ɓe inni, "No, ka woni Allah men." O inni, "Men jaɓi, men ɗoftike." Maayiɗo o naata ko suudu makko. Jaɓuɗo ko o faala ko naata ko suudu makko. Ɗon anndi hari Bani Israilanɓe ɓen, kala mo o hendi, gorko heɓaaɗo ko maɓɓe ton, o hirsayno mo direct ɓe wara bowbon kun. Mais Annabi Muusa non, ɓay biro makko heɓii mo, yawnoo ɗon fena, innooɗo yahay fenana Annabi, innooɗo yahay fenana e Fir'awna, boobo gorko heɓaama ga fii yo heɓu mbuuɗi. Leydi moɗi mo haa ka koppi. Leydi kadi o acciti, leydi acciti mo. Ndi moɗi mo kadi haa ko keeje. Ndi moɗi mo haa ka daande. Ɓe inni mo, o inni, "Mi ƴettanii ma aadi, si a accitii lan jon leydi, mi yiiltitotaako ton." Leydi acciti mo, o yiiltiti, o yehi, o ƴettoyi, o moƴƴinanoyi ɗumanna keeso Alla ko boobon waɗe. O waɗani ɗon boobon, ɓe tumbi boobon ka ndiyan. Ko on say ɓeyngu makko, neene Asiya, ari ƴettoyi ɓeyngu, ƴettoyi Annabi Muusa, ɓe ne'i ɓe kadi ko galle ɗo. Ko Alla waɗata kon ndi. Ko ɗon kadi woni. Jooni non, si ɓe inni Lagine ko paradis, ɓe inni Lagine ko paradis. Mamadi Dumbuya woni Alla mon on jooni. Jooni on wuli Mamadi Dumbuya, on wuli mo jooni haa jooni. Kala mo o hendini ni, o luttinay mo. On wulu luttineede. Imaamuɓe men ɓe ne jooɗi no sutii ɗum noon, no ñaama ngeenaariiji. Hiɓe jooɗi, hiɓe uditi gite maɓɓe ɗin, ɓe inna ɗo, laamu dartataake, laamu dartataake. Hakkunde mon e Alla, Annabi Muusa dartanooke laamu Firawna. Ko hombo e maɓɓe hettunoo goonga, ɓay ko goonga wonno jingal ngol? Ko Annabi Muusa hettunoo. Ɓe yawno haa ko takko maayo. Ko anndirta kon ko Alla watta ko Alla maakani Annabi Muusa. Alla daalani Annabi Muusa, inni yahu haa ko maayo ngo, ko hedde ko maayo ngo ɓuri hulɓinaade ɗon. Ko ɗon ɓe yaari. Tawi hannde ka solution wo alaa. Ɓe inni ƴettu tuggol maa no tappira maayo ngo. Ɓe tappiri maayo ngo, laawol ngol heɓi. Ɓe yehi sakkitinooɗo ƴawtude on ko Firawna, e ko Annabi Muusa. Sakkitinooɗo ƴawtude on ko Annabi Muusa en, ko gaɗa maayo. E sakkitiiɗo ukkaade Firawna on. Sakkiti aade maɓɓe, sakkitiiɗo ukkaade woni Gore. Après o tappiti kadi ndiyan nan. Ɗaf ɓe fof maɓɓe ɓe yowli Firawna. Et pourtant hari Jibril ari tawi mo ne ko palais makko. O yewti mo inni aaden gaño ma si ari inni détourné makko palais makko, on watta mo. O inni mi naɓa makko maayo. Mi ƴetta loope, mi sappa ko hunduko makko, mi bugo mo ko ndiyan. Kanano. Accee rentagol, accee jooɗagol ley aaden waroowo. Accee ley jooɗagol aaden wooloowo ko wonaa goonga. O ari o inni que ni moi, ni aucun membre du Comité national du Rassemblement pour le Développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections venir. O laaɓani e fof, o wuɗike. O wuɗike. Guinée no tawti mo. Bawure deñande ɓe hersinɗo hay mokko baabe men goo to mi haalta innde maɓɓe. O jalo o Guinée. Ousmane Gawal e fof ɓe haala ɗon, ɓe yenna, ɓe, he. On nani interview sukaaɓe, kala mo ɓe nangi, tawi ko a pullo, ɓe piyama haa ɗesa mayde. Ɓe ƴetta ko jogitiɗaa kon. Enen, ko laamu ni, hakkunde mon e Allah. Ko laamu ni. En ƴetta histoire Annabi Muusa e Firawna, ɗum remarque moƴƴa. Ɓen non ɓe laami, alaa bonnooɗo ɓuri Firawna. Alaa bewnooɗo ɓuri Firawna. Iblisa waajino mo kankadi. Tellement o hulɓinike. Iblisa ari konkani mo baafal. Ka uriti. O inni a anndaa ko mbon ko baaba fa a hiɗa waawi wonde ana rabbukumul aala Firawna. E awa a feeti. Teddinee Dumbuya innon mo ɗo ko Allah mo. Billahi on sakkitora. Et puis yo jokkuɓe Dumbuya fof si on yoolodoyto. On yoolodoyto. Min miɗo huli wata o Dumbuya aroyɗo tuubo o lanndo pardon. E wonnooɓe yaade waɗana mo campagne ko nder préfecture ji fii yo wonu candidat, ɓe lutta e nder mum, fii maɓɓe lu woole en tant que aduna no heddi. Billahi. Ay ka, wattango yila moƴƴa non, juma, jama julɓe fof koye huunde wootere. Sa waawi waddoy, si a jaɓaali, a jentike weli foti, a lutta e nder mum.